woɓɓe no sikka wali wongol waliyu ma wongol waliyaɓe Allah ɗum ko e fami ma ko e iwdi ma ko e leñol mo beeno wawi wonde wali goto kala e men no wawi wonde wali kono ko honno wonirta wali jente ɓe inni man hum awliya Allah ko homɓe woni waliyaɓe Allah ɓe jente foti onon ɗon sikka ko lancugol ɗo garambobuji dani puutoji yahayna menen ko menen woni e iwdi ceerno kaari menen ko men iwdi ceerno kaari menen ko men taaniraaɓe kaari menen ko men waliyaaɓe kaari ɗum alaa he nokku ka windi wali wonaa ko ronete waliyaagal wonaa etni waliyaagal wonaa e fami ƴettete ko kuuɗe maa ɗen waɗatama wali jente ɓe wi'i man hum awliya Allah ko homɓe woni waliyaaɓe Allah ɓen heɗite foti onon ɓe wi'uɓe ɗon yiɗugol wali no ɓuri juulugol ka Allah Allah no yiɗi yiɗuɗo wali ɓuri on juulowo ɓuri on ittoo zakka ɓuri hajju ɓuri korka ɓuri jihaadi wonaa goonga ɗum ɗon mi inni wonaa goonga mi yennata noon kono noon wonaa goonga few si tawii wonandema ko ko wi'uɗon ɗon yiɗugol waliyu no yiɗaa ka Allah ɓuri julde ɓuri korka ɓuri horugol ɓuri zakkare onon on itti arkanel islamu o fof hara hannde kadi waliyu on ka Allah hino teddi hino yiɗaa ɓuri tugaale l'islam ɗe jowiino ɗum ɗon wonaa goonga few si tawii ko wonɗon gon ko goonga jaabelan ka video ɗo addon dalil awa musidɓe an julɓe jente mi yewta on man hum awliya Allah ko homɓe woni waliyaaɓe Allah ɓen jente awliya Allah waliyaaɓe Allah ɓen ko homɓe woni ɓen hum ahlul iman ko ɓen woni yimɓe jogiiɓe gomɗingol Allah ko honɗum woni gomɗingol Allah ko hoolagol ko yi'aali fellita hooloɗa Allah no woodi hooloɗa Allah taguɗo ma o hooloɗa dangal no woodi hooloɗa annabaaɓe ɓe Allah neli ɓen hooloɗa defte jippinaɗe ɗen fof ko goonga wa'a wasiɗa yi'iɗe hara hay yewuɗaaɗe yiitere ma nden e gomɗinal ma ngal fus alaa ko ɓeydata wono Umar ibnul Khattab radiallahu anhu warda o wi'iri noon wo ko gomɗini kon yiite no woodi o gomɗini alijanna no woodi e ko neɗaaɗo sifii kon ton fof hay si ɓe ittaniino mo hijabu on ɓe ittii ridoo on o hollaama yiite ngen ra'ayul ayn o hollaama alijanna on ra'ayul ayn o yiirii ɗum ɗo gite makko ɗen ɓeydataa fus e ko gomɗini kon kon ɗo woni gomɗinal timmungal jooni noon jente ko homɓe woni waliyaaɓe Allah ɓen hum ahlul iman ko ɓen woni joomiraaɓe gomɗinal Allah wa taqwa e kulol Allah wonaa gomɗinɓe Allah ɓen fof hulata Allah wonaa jannguɓe ɓen fof hulata Allah no woɗɗo jannguɓe ɓe golliray riba no woɗɗo jannguɓe ɓe zinayi no woɗɗo jannguɓe ɓe fenayi no woɗɗo jannguɓe ɓe wujjayi no woɗɗo jannguɓe juulnooɓe yoɓitoo no woɗɗo jannguɓe noddooɓe fii yo yoɓe no woɗɗo jannguɓe fii intérêt hoore maɓɓe no woɗɗo jannguɓe ɓe hulata Allah so harfiniiɓe ɓe ñaamay so harfiniiɓe yahtata so on haldiiɓe firtay si ɓe fodii ɓe hulnata ɓen no woodi naa gomɗinɓe Allah ɓen fof hulata Allah kolaɗi si ɗe inni laysa kullu muslim mumin wonaa julɓe ɓen fof kadi gomɗini Allah wa laysa kullu mumin taqi wonaa kadi gomɗinɓe Allah ɓen fof woni hulooɓe Allah no waɗi farak no waawi wonɗo ɓe wi'iri noon wonaa annabaaɓe ɓen fof woni nulaaɓe kono kala nulaaɗo ko annabi min ko mi yetta ko mi adda e dalil ko laaɓi pos onon kadi ul haatu burhanakum in kuntum sadiqin naanugol fulkan kitlaba onon hino yewi waliyaɓɓe ɗo yewi ɓeeɗo wali alaa hay e suudu wooturu ka wiyetee ko ɓeeɗo woni wali ɗum alaa hay nokku alaa ka ɗum windi ɗa waawi wonde wali hila waawi wonde wali mo bee e men no waawi wonde wali jente mi yo tan ko homɓe woni waliyaaɓe Allah ɓe hum ahlul iman kala gomɗinɗo Allah wa taqwa o huli Allah kulol Allah ko honnum a wujjata ko honnum haɗuma wujjugol ko anndugol Allah no reenu ma a zinata ko honnum haɗuma zina anndugol Allah no sutima a fenata ko honnum haɗi fena par ce que ɗanndi Allah no sutima a halfintaake ñaama ko honnum haɗuma kulol Allah enen ɗo fof men ko honɗum waɗi e suumaye frigo noka samburma ndiyam ɓuuɓuɗam e ji ɓuuɓuɗo ñaameteeji welɗi fruiji no waɗi ko honɗum hatta copitaaɗon goɗɗum yara ko par ce que ɗa anndi si a waɗi korko ma gan taƴi heɗa anndi kadi Allah no reenuma ko honɗum puusuma aɗi ñaama on mbawnduko ma fanka ko kulol Allah ko ɗum ɗo inte taqwa ko huloɗo Allah
allazina be yimbe be tawata yuraqibuna Allah hibe andi Allah hino aini be hibe watten yila e Allah kala ko be watta gollum kugal kala ko be wadata hibe andi Allah ndireni be be wajorta fi intérêt be wajorta fi mbudi hande non menen fo ko men wajorta ko fi monetisation fi intérêt personnel na fi Allah hande ko ko yoton do fo no joodi wada bayanaji e do ko fi mbudi na fi Allah aya do wobbe no wada do bayana ninirabe do kido sangira haa toranta ko be Allah si tawi jama on fo hoti dimbudi toradi ka jami don fo be senday dun do nafi Allah na be do wonde e wolde ko dal si be wi'i laysa kullu mu'min taqi na gomdimbe Allah ben fo hulata Allah hande ko jangube har ko jangube andi ko harmi andi ko dagi no jaataade no yadde rewbe janambe hotel portal ko jangube hibe andi fo kono be hulali Allah de do wata nazde ka kategori wali ya jo wona e fami wona e suudu kala neddo gomdindo Allah huli Allah ko o wali kala gomdindo Allah ko goto o huli Allah e ko Allah hadi mo ko fo woditi ka Allah yamiri mo ko fo woni mo ko o wali jente hum ahlul iman ko ben woni yimbe be tawata ko gomdimbe Allah wa taqwa e hulu be Allah allazina Allah honno be sifade be allazina ben yuraqibuna Allah wattam be hila andu be Allah hino reni be ta'ala tudu fi jami'i su'unihim e dendangal fiya kujima be fayaltazimuna awamira be dumo e ko Allah yamiri be kon wayajtanibuna nawahiya be woddito ko Allah hadi be kon qala Allah ta'ala Allah tudun dali ala ande inna awliya Allah waliya be Allah ben la khawfun alayhim kulul nehi be maya wonata alayhim edo mabbe wala hum yahzanun be sunota ko kadi e ko be woni accude kon nehi be maya sabu nehi be maya Allah nelay malakal mawt malaka be wombe don be yo weltinirbe alijanna ko be fodano kon malaika ben kadi andina be Allah yettanay be malaika be garantinay be bibbe mabbe ben bi iznillah tabe hulu hay hunde ko dum Allah dali ala pellet acce ando inna awliya Allah nun tawkid inna awliya Allah waliya be Allah ben la khawfun alayhim kulul wontay mabbe ndehi be maya wala hum yahzanun wonakari be sunotobe fi ko be accata baa mabbe ko ko hombe woni ben allazina bem betawata amanu be gomdino Allah wa kanu be latinu kadi yattabuna hibe huli Allah ko be do woni wali enen no hande na be do wodden wali ko fami kari e iwdi kari e cerno kari enen ko be wodden wali awa Allah wi wali ben ko hombe allazina amanu ko kala gomdindo Allah wa kanu be lati kadi ko be woni kadna do yattabuna hibe huli Allah total be arsinta ka be nyam be fodata be firta be zinata be fenata be yarata bere be wujjata hande ko kikalaaji jelu jodi do wi'a ko wali harro joki rewbe wobbe ni ko njelo halfinte do nyama ko njelo hande halfinte do innabe ko noddirabe diina nyama be nonabe wali awa jente ko be do wi ko wo yidugol wali yuno yida ka Allah buri julugol buri horugol buri tugo zakka buraji dum do wana go si tawi ko woddon gon ko gonga addane men dalil barakallahu fikum assalamu alaikum wa rahmatullah.